Ɓe haray on no mi haalira noon hannde kadi ɗen ka saare télévision ɗo en ari en fotti e musidɓe men ɓen kala pullo hannde mo fotti ɗo Allah waɗi fulɓe hannde ɓe heewi. Donc vidéo on nan anndi o juuto e. Donc en fotti e musidɗo men goo en hiwroto mo anndi kanko woni hombo haalna ɓe anndaamo ɓe min lan anndi mo. Mais hatta onon kadi ara ndara ɓe hara waawa mo anndude kadi. Musidɗo a jaaraama. Ay, jaaraama. A innde nden ko honno? Eyi, min ko Mamadou Moustapha Diallo Leyluma. Moustapha Diallo Leyluma. Honto e Leyluma? E Petel Centre. Petel Centre. Haray musidɓe men ɓe Petel Centre, e haray mi salmini ɓe Petel Centre ɗum koko menen on, menen Leyluma Cangel Boori on, Labe on. Ay, no anndi noon Labe menen ko podal ngal. Ko menen jannata heɗitiiɓe. Haray musidɗo, e ko adi kon taw wona ya hersi enen ɓe Labe ɓen dey. Eyo. Donc haray no woɗɗo landade mi faalama landade seeɗa ndaara so tawi ko woodi ko annduɗa e mum. Bisimilla, so tawi kadi woni a annda kadi, wona ella kadi. Allah waɗi ko ma Labe, donc min de mi couvre ko. Ɓa namo a mamu. Awa, e français ɓen, ɓe ina l'est, ɓe ina l'ouest, ɓe ina nord e sud. Ɗum ko honno innete ka pular? A nayi ɗo no gonga ɓe waɗi question ji ɗo. Iɗi njanɗi bien sûr en kono. Donc il faut que mi jito seeɗa quoi. Donc en waɗay boɗewal en feƴƴay ɗon. Waɗen boɗewal quoi. En waɗay boɗewal. Waɗen boɗewal. Si ɓe Labe ɓen ɗo e fuɗɗoraali mo. Musidɗo a jaaraama. Ay musidɗo, kono no hay fi. Janto innde nden? Abdoulaye Sow. On tawi ka meɗen? Dalaba Jaagi sa goto gaynay. Dalaba Jaagi sa goto gaynay. Mi anndo ko ɓe nayno ko telimile goto gaynay, kono ɓayni ko Jaagi sa goto gaynay, hatta ɗo waawi mi humpito ɗo, so ko non woniri, si wonaa non woniri, min mi annda ko mi Labe. E pular ngal a nanay ka a haalay? Mi nanay pular, mi haalay pular kadi. A nanay a haalay? Mi haalay. Ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Siɗa inna sifana ɗum goɗɗo ka pular, mo nanta pular ma paykum ma. Kono haaliranta mo fii yo faamu. Awa, ko wata ene ko funnaange, e hirnaange, e gaɗa e gaanin. An ko ɗum ɗon annduɗaa? Ko ɗum ɗon min mi anndi, nder pularal ngal. E nder pularal ma ngal? Naamu. Ah, ɗum ngal ɗon ko hooleɗaa ko iwrungal Lagine fof, ka ko iwrungal toon Jaagi sa ko goto gaynay? Kala haali pular, jibinande Fuuta Jalo, haray mo anndi ko ɗum ɗon ko funnaange, ko naange fuɗɗirta ɗo, hirnaange ko nge hiiroyta toon. Gaɗa e gaanin. Si tawi noon wonaa noon woniri noon, tawi noon hara pular ngal Allah waɗi ngal luggi, tawi noon hara no woodi ka innete on, on nord e sud ɗon hara na gaɗa e gaani. Haray toujours kadi meɗen humpa, meɗen weltori ɓe, haray ko naamu men on Fuuta Jalo, haray meɗen weltori ɓeydugol ganndal ngal kadi e nder Fuuta Jalo on, haray men darta fii meɗen e leydi njananiri, kono haray meɗen anndi ko men jibinande Fuuta Jalo, haray meɗen mantori naamu amen on kala ko men yaari. Donc haray si men ɓeydi ganndal ngal kadi, haray meɗen weltori moƴƴa noon men jibinande Fuuta Jalo. Awa musidɓe, haray on nani ko musidɗo men on haali kon, haray e ko mi tamƴini kon ko ɗum ɗon woni jaabande nden. Hatta si mi falji, ɗo waawi lan haalande, si ɗon tawti jaabande nden e si on tawta. L'est, ɓe inna funnaange. L'ouest, ɓe inna hirnaange. Nord, ɓe inna saahal. Sud, ɓe inna ɓaleeri. Sabu honɗum ko honto mi tippi mi haali ɗum? Si ɗon mari maaliki seeɗa, ɓaawo ɗo no seeɗa, on nanayno mawɓe ɓen si ɓe du'aade ka juulirɗe. Ɓe hara ɓe haala, ɓe inna ɗo, ɗo ɓe innude, yo Allah hisinan en woniri ɓe nano e ñaamo. Ɓe inna yo Allah hisinan en woniri ɓe saahal e ɓaleeri. Ɗum woni nord e sud. Jaabitagol fii yo yimɓe ɓen, fillitagol kam fii yo yimɓe ɓen faamo. L'est, funnaange, l'ouest, hirnaange, nord, ɓe inna saahal, sud, ɓe inna ɓaleeri. Funnaange, hirnaange, saahal e ɓaleeri. Haray musidɓe yimɓe ko ɗum ɗo wonno jaabande nde mi adduno nden, jonnugol on, onon wonɓe la ndaarde ɓen, kala ka jooɗorɗon. Mi jarni on, mi weltanike on. Hannde, hannde si la jooɗi ɗo, ko ɓay lan tamƴini woodi wonɓe la ndaarde. Albarka mooɗon, fulɓe tedduɓe. Si Allah jaɓi, si en jonnindiri juuɗe, haala men kan yaara yeeso, haala men kan tooway, leñol men ngol yaara yeeso. Pular ngal ko leggal, ko enen woni calɗi ɗin. Enen noon, si calɗi ɗin, si en wakkilaaki, ɗi yeway. Awa haray, yakka seede mooɗon, yakka seede amen, yakka seede mooɗon. Albarka mooɗon, haray en alaa.